ɓeydana ɗum duwa waɗi hannde yimɓe ɗeɗi galle ceerno Darou Salam e gargol ceerno Amadou Ba eɗen dañi dañi kari yimɓe ɗeɗi ɗo jettina ko jettanimo Allah jettinimo Allah e lomtinde ceerno ceerno ene yo jekkiɗe duwaw ceerno wadde duwaw ceerno ɗum sikki ala tan ko aɗa ceerno kamɓe wonɓe ceerno sembinirto e diino deftere Allah e kamɓe ɓe ceerno humanade ko kiɗiɗe tan si Allah ɓeydan tan sembe ɓeydan ballal darde nde Allah timina Allah kam wawde yettinde anniyaji makko ɗi fof sabu tagata en wawde wiide yo Allah yettin anniyaji makko ala mo kooli anniyaji wona anniyaji lorloji en ko anniyaji balloji en waɗi hannde o kiɗiɗe e nder galle ceerno Darou Salam ceerno nangal jangguino maɓɓe woni ɗo eɗen mbiɗo waade eɗen jettinamo Allah eɗen jettinamo Allah e garɗagol Alaji Abou Ndiaye kanko lombi hakkude makko kanko ne tampere makko hen e darde makko hen fof o yiyanama ene ñaagui Allah kanko ne ganduɗa kanko woni cuɓol hakkude men e oɗo yo Allah ɓeyda ko sembe ɓeydana ɗumen ɓeyda sabu ko daari e dow mum ko sikki ala kono hoore men waɗa ɗum lay wonani wana ɗum e nder aduna walla nder men ko hol wasiyama mo ɓe ganduɗa hoore Allah ni ko jaw yana kucce tan Abdoulaye wona wala Abdoulaye wala ko kucce no woni ɗum eyi mawɗo Souleymane alhamdulillah rabbil alamin mbiɗani tan kaw Abdoulaye walla enen goodi wonɓe less makko enen goodi ɓurɗoma kadi hewde ngaalu kadi ene woodi no aduna he ɓe limtottako ɗum eɗen gandi ɗum guila e nder leydi Sénégal ha e sous région Sénégal o kono noon ne wonno wadde moƴƴere wona an yiɗata wadde moƴƴere ko Allah woni lonjinowoma o yiɗa hutoradema ya gollu moƴƴere beele o ɓeydanma moƴƴere ɗum waɗi wona yiɗi toon nawa to ala ko yeɗede toon nde nawatama to ɗum waɗi hewɓe ene jiiɗa wadde ko wayni kono noon kam wiye ballani kuccitani ala kono ko Allah yiɗa ɓe jeeyi société walloɓe yimɓe he Allah ko nomɗo société ɗi o sohli yo mballu julɓe Allah ko kontuɗo ɓen ɓe mbawa ustade ɓe mbawa ɓeydade ɗum noon kanko settini kanko kam Allah limimo koye walloɓe julɓe taw kadi ballirta ɗumen ko sabu Allah seede mum o wona hay batte ko heɗade en ko haali o haali haala ko ganduɗa enen foof en nani ko wi kanko wonani politique ko golloto ko golle wona golle politique ko heɓata ko Allah tottimo ko kadi ene laaɓi kala ko cukalɗen hen ma wallu en kanko o sohla men tan ko yo Allah waɗ en neɗɗo goto nandiren pamodiren kono kala ko wi ene faddo en so tawi en kalde makko on saaha ma o holli en wonde ko yahata ko hunde lamde sikki ala ɗum ɗo ko feccere nde Allah feccimo wona kanko yiɗi waade noon ala ko Allah suɓaninomo wonde ko ma o waya noon ɓe mbayani noon ɓene kadi wona ene caali waade noon ko Allah woni suɓanaki wiyoɓe mba noon nden noon wadde kanko baaɗo noon o baɗaɗo noon o en jettanimo Allah en jettanimo Allah yo Allah ɓeydanmo e noon saabu so o wayi noon koko ɓeydano ɓe mbayani noon ɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah wattuɓe e waaɓe noon beele kamɓene ɓe ɓeydo allahumma salli ala sayyidina on jiiɗa noddadu yimɓe notadu yimɓe ɓe e nduɗo noddaɗu e gollal ngal kadi eyyi ko ɓuuri kam yodde hen neɗɗo ne wawno wonde galo taw koye aduniyankoɓe tan liggodirte e kono wona galo tawa ɓe ndendinɗaɓe ko ahlul qur'ani en ɓe ganduɗa ko Allah wi so tawi mbiɗa jogui koreji e leydam hen ko yimɓe qur'ana min Allah somi jogui famille kamɓe woni famille am donc noon Allah rokkuma ngalu daña famille alqur'ana taw ko ɓen yotto ene jettanma Allah ene jettirma Allah ɗum ɗon ko sens mawɗo sikki ala oɗo kikiɗe kala neɗɗo yi wonde qur'ana kam ndeke wona haala kar ala ɗum gila aduna ɗo ndeke neɗɗo ne heeɓa fayidagal qur'ana gila e aduna ndeke wadde en dañi fayida o kono ko haalte ko fof wona ɗum ɓuuri en welde hen ɓuuri welde en hen ko teddungal ngal ɓuuri welde hen en ko siftorede nde ɓuuri welde en hen ko wattorede nde ɓuuri welde en hen ko tinede e tinanede nde kala battorɗo mo tinma tinanma on jeyma kala mo wattoranima tinanima tinananima o wawa hebdam tawi koye ka dimo on jarama so tawi haala ka wonko jacciɗi hen tan ko bettere neɗɗo so bettama ɗeɓata wawde yuɓɓinde ko alhamdulillahi ko Allah faanda hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e jaram no feewi Nangue TV ko Ibnu Mar Sow wonno e haalde e inde ɓen jangguinoɓe Qur'an heɓɓe ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ko faade ballude mabɓe e kaɗo korka tedduko Allah jarama on jarama jokken yebde ayaw men Nangue TV e wadde kadi abonné Allah jarama on jarama